Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on juurama. Ko Umar Sport Talk on ɗo. Hande ko haala Barca, haala Neymar, haala Lautaro Martinez. Joni Barca natti famde ko waɗata ko, akarmi mabɓe ɓe natti hutorade jouruji ɗi. Min joni mi ranki famde ɗo joni e presse hew hen ko keɗoɗa ko haala président mabɓe o, wona haala football, wona haala ko yiyande ko wode Barca. Kadi Barca ndene nder football ɓe jogino respect mawɗo. Yimɓe foof ene kewi huldeɓe so gari stadium mabɓe, kono joni ɗum foof natti wodde, football mabɓe kadi natti yodde. Mi ronki famde ɗum. Kadi soɓe changani ko mbaɗata ko académie mabɓe o, ɓe natti hutorade jouruji ɗi. Joni way ko business tan woni ɗon, ɓe jeeya jouruji ɗi foof. Kadi hay hoolade ɗum e mara yo joué équipe o, ɓe natti wadde ɗum. Min kam nannoo tawi par ce que jouruji comme no Xavi Hernandez, Iniesta, Alexis, Pedro, Cesc Fabregas ko toon fof gummi, e Carlos Puyol en kamɓe ko toon ɓe gummi. Mi annda ko tawi ɓe natti hoolade ɓen. Kay banda kadi haala Neymar kadi arti ɗo. Neymar de mara Barca ne yiɗi haala ɗum, kono namde lam ko est ce que Barca ne sohli Neymar, est ce que so Neymar arti Barca, est ce que ma wallo équipe o ko yehi ko, est ce que ɗum tagi football Barca natti yodde. Kadi goppon toon yande mon e nder vidéo o, somi waɗi ɗum e Facebook, goppay ɗon kam yande mon, kalnon kam ko tagi, walla nelɗon kam message, private message e Facebook. Oumar Diallo jahat toon tan min ji goppon ɗum message mami ɗum, hay sinno so goppi ɗum e vidéo tan mbaɗan ɗum vidéo, hay sinno ko seeɗa tan kalnon kam ko tagi, après mi jaabi mon inchallah. Haala Neymar kam ma wallo équipe o so arti, kono est ce que so arti ma yimɓeɓe jiɗɗum, kadi ma yimɓeɓe ɗumɗum o waɗata gueɗe kewɗe kam pour ha yimɓeɓe koolomo presque hoolade nde, hankkadi ɓe natti hoolademo. So min ƴeewa tan so arti, min ƴeewa ko waɗata, kono min de mi yiɗa o arti, kono ko club o tan waɗata ɗum. Min de mi yiɗa o arti, so yiɗi o heddata. Ewo kadi vidéoji jawtuɗi mbiɗa haala hen joueur goto yite ko Lautaro Martinez. Barca ne yiɗimo, Leo Messi e Suarez. Kene kadi so ari toon ma Leo Messi e Suarez fof ma ballumo. Kanko no jourat ni kadi ene serti ko no Suarez no jourat ni, kadi ma wallo équipe o no fewi so ari, walla inchallah so ari mo walla. Kadi Coutinho de hay kañum ne joni ko Bayern jouat, kono ko garto Barca, kono on hen équipe uji kewɗe nde jiiɗi soddemo, nde o ara Arsenal, Chelsea, hay Liverpool e hoore mum en jiiɗi o ara o joude e mabɓe. Mourinho kañum hoore mum de ne yiɗi yo ara o joué toon. Ten kadi kanko Coutinho yo yaa tan équipe pour kanko wonata numéro joueur, taw ko ballon koye makko tan fof o yaha, taw omo wawi wadde ɗum ɗo mawɗo, omo wawi joude no yiɗi jouer ni, o walla équipe o comme ndene ñano jouwanno e Liverpool nde, o yaa toon. Ten kadi ma wallu oɗon équipe so yeehi yo suɓo équipe tan pour kañum ma wallumo no jourat ni arta. So ko ɗum tan mbawmi yidemo, kadi mbawmi haalde makko ko yo suɓ équipe tan pour kanko to wawi wadde ko yiɗi wadde ko football makko quoi. Bandiraɓe, kadi
yo Allah yurmo Pep Guardiola yo makko sankimu kadi sanki caɗele ko affaire ko coronavirus kadi yo Allah yurmon yo Allah yafum kadi mbawmi yiide mum kadi yon kontin ko mbatton ko yon dentu no fewi kadi gonon galla son cohlani yaltude ewo on calminama on juurama ha gongol tan inchallah ewo mi salminimon mi juurimon